weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Sinthiou Bocara Ali Dara Barinaɓe Bora Dafora Ganki sare Ali Samba kon waktu yoni hato Tintiba Kame Jolfo ene jeeya gardinde kabruji mena to leydi Sénégal Dakamo Madina Gounas joɗima ñande aset jawtuɗo hen ngol lawol watti capanɗe jeeɗiɗi jeegom lawol ne jooɗo tonto leydi Mauritanie jagorgal kalfinangal ko fate banggue awa maje kadde leydi Mauritanie holliri e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi leydi Mauritanie ƴeŋini ken wona temedde tati capanɗe jeegom ton taw ko ujunere liɗɗi tonto leydi Mali gardiɗo landa mbiyete ko APD walla mbiyen ADP waɗi jillumum toon to Nioro jaɓɓama toon jaɓɓugal payidingal ñoronkoɓe kolliri ene jaadi e makko gam yettoyademo to galle Kuluba tonto leydi Gambie ma en ketto musidɗo men coordonné Abouba jillu hoorejo leydi Sénégal Macky Sall jillu makko balɗe ɗiɗi e nder leydi Gambie tonto Guinée Conakry ɓeɗo hen jangguinoɓe kame syndicat ji mbaɗi seppu men ñalawma hande o gam ñagaje laamu ngu oɗo saaha mo gonɗen kamɓe kala yooɓe dutto e cuuɗi jangguirɗi ɗi kabruji mena joolam jaɓeri ko ceerno Ahmadou Moussa woto goɗɗe joni joni jañoɗena kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e ɗiɗi mboyi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake tintino taw ko fedde yakare debbo toon to Nouakchott ñande sappo e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru kettoɗen oɗo hen ɓatake taw kadi eeri ɗum ko rewɓe Nouakchott naɓe e yiɗɗe mawninde ñalawma debbo taw kadi koye nder Nouakchott yakare debbo Nouakchott e gardegol Mariam Dada Diak région mo Gorgol e commune mo Diowol e hoddiɓe mum ina bismi moon e oɗo jamma tawi kadi ko jamma unité national soninkoɓe jolfuɓe safalɓe wiyoɓe mbimi e wimami oɗon kala oɗon nodda e kewal nde wonno jamma o ko jamma ɓiɓe leydi Mauritanaɓe kala fedde yakare debbo ina yuɓɓina jamma pinal ñande 17 mars toon to ancienne maison de jeunes à partir de 21h nakkete ko ujunere mbuuru kalis kiɗo temedere mbuuru kalis kese o holi nalankoɓe mabɓe Saydou Nourou Gaye Cedel Mbaye Salif Labbo Tahara Minta Hambara Adama Coulibaly Ablaye Keita e ɓen waɗoɓe Bandia jamma onon ko jamma pinal jamma onon ko jamma unité nationale facteur de développement de la société mauritanienne moƴƴinde koddigal jam e gilli vivre ensemble paix et amour so rewɓe noddi haaju dañama nde wonno ko debbo woni nene jibinto gono baba bandiraɓe musidɓe tedduɓe gaare keewal so debbo noddi haaju dañama nde tawno ko debbo woni kala e nder rendo meɗen yettini ɓatake o ko sohna Coumbali taweteɗo tonto États-Unis de Amérique kabruji mena ɗemgal Pulaar no mbiruɗen e gardudi kabruji mena tonto Dakar mo Madina Gounas joɗima ñande aset ɓennuɗo hen no kikiɗe e sanga nde ceerno Ahmadou Tijani Ba hirdi caggal julal takusana yaɓande tonto Dakar e caggal mum noon seteji kewɗi kay darima gam jaɓɓademo wari toon marde laamu ngu e caggal on nde o suuti toon konnguɗi taw ka caggal on nde konnguɗi cuuta toon e caggal mum noon préfet gardiɗo nokku suuti toon konnguɗi e inde laamu ngu caggal on nde laamu ngu kay waɗi toon golle paydinde no fewi waɗi toon laabi ngarɗuɗi e hene nokkuji mbaɗa ko wiyete karoje diƴƴe mbaɗa toon ko fati e banggue kuɓɓam waɗa toon basuji mbaɗa toon oɗo saaha noon hollirama saaha kala pundine hewno wadde toon e kono oɗo saaha caggal golle paydinde mbaɗa toon nde hay pundi wotiri ummaki toon e siftinde noon Dakar mo Madina Gounas wanno erango muɗum kay ko ceerno Alhaji Mouhamed Saydou Ba taw kadi ko gorko perɗo mo Madina Gounas ko wona ɗum ko noon oɗo saaha ne woni khalifa galle o ceerno Ahmadou Tijani Ba ngol lawol noon waɗi lawol capanɗe jeeɗiɗi e jeegom lawol ko Dakar mo Madina Gounas ne jooɗo ɓe ne giwa e nder leydi Sénégal Mauritanie kono ne kadi toon to Guinée Conakry Guinée Bissau e Gambie ha fayenma toon to leydi Mali e ko
taari leyɗele ɗe kala ko wona ɗum ko won hen iwoɓe yoga nokkuji kanko khalifa o noon waɗi erango makko ngam artirde haqqillaji bandiraɓe julɓe moni kala watta haqqille mum ko addi ɗum ko ala ko addiɓe so wona dewal Allah moni kala yo wattu haqqille ko addi ɗum ko dewal Allah addiɓe moni kala kadi yo fiɓe no haaji mum timmuɗo wasa kadi perdude ko addi ɗum ko wona ɗum ko kadi siftinama dendagal bandiraɓe kal nde mbawata nde mbasata joɗade e laabi he ha tenti ɓen yeyoɓe caggal noon ne waɗa yangara beele kadi yangara o ene newono wonande yangara e nder daka o ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en keddo tonto Sinthiou Bobo Ali e hakkude mum e wuuro witengo Dara kame barinaɓe ene wonde Gurela Sahara ka en wonde Gurela Sahara yela kame nokkuji taari ɗum kala e ha tonto ɓohe ɓaleje kala ñalawma hanki onon koccum musgo waɗi toon caggal nde ɓeɗo hen hoƴoɓe julɓe e caggal kadi nde ɓe konño ƴulɓe mabɓe mbaɗi fuur mabɓe gam yidde kay dañde ƴulɓe ko ɗon tigui ƴulɓe ɓe e yen hen ko weɗi naate huuɗo wonno ko ɗon ko ɗon tigui nawi ladde ha laaɓi e caggal noon ɗeɗo hen guure kala ndenti ñalawma hanki on ɓe ñalli tigui ko ñippude ɓe ɗeɓani gaynude ñippude kono kam ko seeɗa guuro noon taw kadi ko jawdi wurnoɗuma e ɗum noon gasi ha laaɓi oɗo saaha kam ne joga kulhuli mawɗi no fewi e finoɓe ndeɗon falde kala jawdi mumen ala ko ñaami hay seeɗa ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha tonto Sédhiou e kamɓene kulhuli ɗeɓe jogui oɗo saaha mo gonɗen maayo hango ngo Sédhiou koko wukkiti kene foto wonde ujunere eko fawi hectare koko yaate ndiyam walla mbiyen koko naati ndiyam kadi ko ndiyama kaɗɗama naati hen e kamɓe noon ɓe mbaɗi erango faade guure taariɓe ɓe kala nde mbawata arde toon e moni kala adda sakuji beele kay ɓe mbawa faddade ɗeɗo hen dijƴe so tawi wonani ɗum kam e ndema mabɓe haydara ala koɓe paami hen ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha tonto Ziguinchor e kalen e jagorgal kalfinalgal ko wiyete microfinance taw kadi ko biyeteɗo Angélique Manga kanko no waɗi jilluma ko tonto Ziguinchor e caggal on nde waɗi moɓodiral makko ngam wallide hoorejo leydi Sénégal ko ɗon tigo weeɗi juuɗe makko faade musidɗo makko taw kadi o wi ko mawni ko sehil makko guiɗo makko e taw kadi ko jaadiɗomo funere makko taw kadi ko maire mo wuuro Ziguinchor gonnoɗo jagorgal e laamu Abdoulahi Wade biyeteɗo Abdoulahi Balde o holliri omo noddi ɗum nde wawata nottade hoorejo leydi Sénégal biyeteɗo Macky Sall ɓi nene mum taw kadi ko sehil mum jaadiɗo mum nando muɗum e kanko Angélique Manga noon o holliri oɗo saaha omo jogui miijoji mawɗi no fewi omo jogui pellital tene kadi omo jogui e ɓerde makko finde yanje oɗo hen biyete Abdoulahi Balde ma nottomo kanko e hoorejo leydi Sénégal kala ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Souleymane Gilo Dioba e jagorgal taw ko jagorgal kalfinalgal e nder leydi Sénégal waɗi jillumum e nder falde Fatika ko toon tigui wa sakti konnguli makko gam hollirde ngal ɗo hen catal e bitegal PUDS kamɓe noon maɓe daron darde tindelal gam mahde yoga e nokkuji cafriɗi kene foto wonde temedde tati taw ko nokku cafriɗe e nder leydi Sénégal kala e semgi wi tonto leydi Sénégal paaɗen ko tonto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jagorgal kalfinalgal ko fate banggue awa maje kaɗɗe leydi Mauritanie yaltini kayitol muɗum gam hollirde wonande hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi leydi Mauritanie ƴeŋŋini kene fota wonde temedde tati e capanɗe jeegom ujunere tonnes taw kadi ko liɗɗi ƴeŋnaɗi e maaje kaɗɗe leydi Mauritanie o holliri noon wonande kayne newnana e ngol ɗon ƴeŋŋingol liɗɗi e nder leydi Mauritanie wonande awoɓe ɓe leydi Sénégal ha tenti kadi wonɓe toon to Saint-Louis o holliri wonande finoɓe e nder gueji dande maayo leydi Mauritanie ne wallita ɗumen ko fate banggue liɗɗi e ko wona ɗum konon hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi leydi Sénégal e ƴeŋŋini e maaje kaɗɗe leydi Mauritanie kene foto wonde capanɗe joyyi ujunere tonnes e taw kadi kala hen tonne leydi Sénégal ne wallita taw ko leydi Mauritanie ne wallita ɗum e cogguji newiɗi taw kadi kala hen tonne yoɓata tigui koko fate banggue buuɗi sappo e koppareje euro walla ni mbiyen sappo e joyyi mbuuɗi taw kadi koye koppareje euro e yeeso mate e yeeso kadi ɓeɗo hen awoɓe oromnaɓe o holliri noon ɗum ɗon ko ballal ngal leydi Mauritanie kam e leydi Sénégal e joddi ciifodirno ciifande ko fate banggue protocole taw kadi ko sifande gasnode e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende ami ɓe kolliri ñalawma hanki o landa mbiteka UP walla mbiyen landa mbiteka UPFM2 kamɓe noon ɓe jooɗima tene kadi ɓe joddima e landa darni ka potal kame nunɗala taw kadi ko landa murtenaɓe ko jogui ka sembe no fewi kamɓe noon ɓe joddima ñalawma hanki o gam waddude junggo e fandu yurnitade golle hoorejo leydi Mauritanie e kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen aɓe teski golle leydi Mauritanie
golle horejo leydi Mauritanie maɓe mballi ɗum e golle muɗum caggal non kamɓe woni darde maɓɓe ko darde yidde jaam e kisal yo artu e nder leyɗele Afrique ha tenti e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie kedorɗen jagorgal kolaɗo kuuɓal jagorgal kalfinangal yangara o joddima e gollotanoɓe gollorgal bitegal enera e gollorgal ener caggal nde udda gardinoɗo ngal ɗon gollorgal jagga udda e ko wona ɗum ko noon yo gay mabɓe ma nawte e gollorgal bitegal ATTM e kanko noon wo holliri wonande kay e kala temedere ɓe cuɓoto hen kay ko capanɗe nayo neɗɗo e wawoɓe tawtoyde gollorgal bitegal ATTM ko wona ɗum ko noon heddiɓe kala laamu ngu wawata ƴettuɗum gam gollade ngal ɗon gollorgal hay ɓen capanɗe nayo ƴetteteɓe kala temedere wona kamɓe kala ƴettite e ƴettete hen ko joguiɓe métier ko fate banggue mécanisme e ko fate banggue gueɗe goɗɗe kala ha joni toon to leydi Mauritanie kedorɗen ma en kaale gollorgal bitegal soma gaz e soɗon teski oɗo saaha kala gaz koko manki e nder leydi Mauritanie ha tente noksota caggal noon galle joguiɗo gaz o gaz mum koko ngakkuno e caggal noon koɓe joguino koko gasno ha laaɓi ha wiccer siftinde noon gaz mabɓe oɗo saaha iworta ko toon to leydi Sénégal ñandal khamisa ɓennuɗo hen noon laana iwino toon to leydi Sénégal ne rendi gaz uji ha teddi ndeka yetti e maaje kaɗɗe leydi Mauritanie karonki tigui ko dartade kaggullaɗe ka leydi Mauritanie caggal noon tawede maayo ngo koko finnuno oɗo ñalawma hande noon ko oɗo ñalawma ka fotata tigui yettade gan sanga kay on gaz wawa jippinede e siftinde noon oɗo saaha mo gonɗen yoga yeeyoɓe gaz uji e nder leydi Mauritanie ɓeydi coggoji mumen caggal noon teskede wonande gaz uji koko ngakki e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoren ma en kalaɗo hen accident musɗo baɗɗo ñalawma hanki o hakkude ganki e nokku biteɗo Diaguili hakkude ganki e nokku biteɗo Diaguili e ɗon noon ko werla goto mo hinde misibis ko kañum tigui yani toon e caggal noon nde pono makko felli caggal noon nden pono auto felli ko ɗon tigui suka debbo gorne wonno yeeso sara dogno werla o on noon nde huuli ko ɗon tigui mabɓe dogno werla o nden o mabɓima dogno werla o noon kañum e hoore mum ronki yiide lawol e ronki tigui wawde jaggude auto o no hannirta ni ko ɗon tigui auto o yani e caggal noon auto ne jolluno yimɓe ha heewi waɗi gañiɓe kono kay ɓuuri gañade hen tigui ko kanko dogno werla biteɗo Daoud Ifra e ko kanko tigui ɓuuri gañade hen caggal nde werla o yani o lalti noon koye junggo makko e caggal noon waɗi hen gañiɓe kono ɓen gañiɓe kam haɗani ɗumen yaade haɗani ɗumen artude e caggal noon nde yimɓeɓe gaari mbaddi hen tigui ha jaltini kanko dogno werla ko ɗon tigui wonawa e cuuɗi cafriɗi taariɗi ɗo ndi caggal noon wonawa toon to noksot tawa tigui junggo ngo ko bongo ñalawma hanki o ko ɗon tigui woni junggo ngo taƴa eɗen mbiya tan dognoɓe werlaji ɓe yooɓe ndentoto no fewi tene kadi so tawi neɗɗo joole werla joole auto so tawi ala ko heddi so wona auto ne waɗa accident yo neɗɗo rento jaggude dogno werla o nde tawno so tawi a jaggui dogno werla o tan aɗa wawi ganje heddiɓe kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale Carrefour Nassi tonne kadi ko werla goto mo hinde remorki ko kañum tigui darino tene ka tawne rimduno e gueɗe kewɗe ha teddi ko ɗon tigui hen wago goto fukki yani werla goɗɗo gonnoɗo less muɗum o werla noon ko ɗon tigui moññi e caggal muɗum noon on werla jeynoɗo werla o noon holliri wonande werla mum ko jeeyeteɗo e kanko dognanoɗo werla mo remorki o holliri oɗo saaha mo gonɗen e kanko jeeyo werla o noon o holliri so tawi kay joom remorki o rokkimo kene fota wonde temedde nayyi ujunere koppareje ugguya ma haala mabɓe gas ha laaɓa o noon holliri wonande so tawi rokkimo temedde nayyi ujunere koppareje ugguya e koko nawata werla o ko ɗon tigui addi haala mabɓe ha oɗo saaha mo gonɗen e on werla o walla tan mbiyen on waggo jannoɗo oɗon werla ha joni nanɗon suwa taw ittede e caggal noon nde nandiral ngakki wonde hakkude mabɓe eɗen mbasi dendagal bandiraɓe yo ndento kay wonde less autoji ha tente autoji mawɗi taw kadi ko baɗiɗo e benuji walla ni werlaji mawɗi e taw kadi ko baɗɗi waggoji caggal muɗum ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde leydi Mali witende Mali ɓe kolliri wonande kay suka gorko giwnoɗo toon to leydi Mali e nder balɗe jewtuɗe waari noon e wuuro witengo Vassala ko ɗon tigui o jaggui jeygu o duppi hoore makko hawo huɓɓi hawo laaɓi e caggal noon ko ɗon tigui o hoote joomi koɗo saaha noon ɓandu makko ne tawe to morga Vassala oɗo saaha noon loskoɓe mbaɗi hen loskoji kono anda kata holko saabi mayde makko sen giwi toon to leydi Mali sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗe
den ko tan to leydi Mali to leydi Mali no mbiruɗen en gardidi kabruji men biteɗo Aliou Boubacara Diallo taw kadi ko gardiɗo landa jam kame kisala landa mbiteko ADP kanko noon waɗi jillu makko ñandal juma kikiɗe nde toon to Nioro jaɓɓimamo toon ɓiyum afo wonande Sarifa Nioro kame sarɗiyanke biteɗo Amadou Thiama kame noon o jaɓɓama toon jaɓɓugal payidingal no fewi yoga kay guure tariɗe Nioro mango kala tawtorama ngal ɗo hen jaɓɓugal ñala asende noon ɓe joɗima kamɓe kala ɓe mbaɗi toon moɓodiral gam hollirde kay wonande kankoɗo hen bite Aliou Boubacara Diallo oɗo saaha noon ko gembiɗo tiiɗe ko gembiɗo gembe tiɗɗo no fewi gam tawyede to galle Koulouba woni galle lamorgo ngo oɗo saaha noon yiddema ko kay ko ƴamde lefol laamu e nder leydi Mali holliri noon wonande kay khalifaɓe nokku o kame dilloɓe aada kame diine kala ha tantanma kadi ñoranaɓe kala kolliri nana caggal makko ha joni toon to leydi Mali keɗoɗen ma en jaa ha toon to Kayi gardiɗo wuuro Kayi maire wuuro Kayi kañum noon holliri oɗo saaha mo gonɗen tugganma kay waktu jeetoɓijo subaka ha fayanma waktu sappo e jeeɗiɓijo kikiɗe hay werla goto taw komo hinde werlaji mawɗi biteɗe remorki berlier walla benuji mawɗi dogata e nder wuuro ngo beele kay kala ko fate banggue accident ji ne gasa ha laaɓa ha wiye ceer so tawi no woni nangue muti ɗon ha wiyata soɓe jiiɗi ɓe doga kono kam ñalawma ɓe dogata e nder kay ko taari kay kala ha joni toon to leydi Mali keɗorɗen ma en jaa ha toon to koro noon wuuro noon toon ne wiye wuuro noon toon ne wiye Madougou noon ha ñalawma hanki o walla mbiyen subaka hanki sa gani ɓeela subaka ko worɓe jeegom wonɓe motoje ko ɓen tigui gaari jani wuuro wiyetego Madougou taw kadi ko wuuro fulɓe kamɓe noon nde ɓe garni ɓe duppi tibaji gonno toon ɗi kala ɓe duppi tibaji ɓe bonni toon kala ko wonno toon e comci kam e cuɗari ha laaɓi waɗani mayɓe waɗani gañiɓe kono kam haɗo ɗo gonɗen anda ko ɓeɗon worɓe so tawi ko fulɓe walla wona fulɓe ha joni toon to leydi Mali keɗoɗen ma en jaaha toon to Diboli Mali oɗo hen subaka hande e finoɓe wuuro Diboli pinori tigui ko seppoji e wadde ponoje boli gam anniyade duppude e tene kadi oɗon saaha koɓe hollirɓe mette mabɓe no fewi ɓe kolliri noon wonande wuuro Diboli e kala saaha coupiraji courant ne kewi toon ɓe gullitima laamu leydi Mali haaɓe tampi kono laamu leydi Mali haydara wallaniɓe e kamɓe noon oɗon ñalawma hande tene ɓe ɗaccata so wona courant o rewa lawola ko wona ɗum ko noon kamɓe yeeyoɓe toon ndiyameje jarteɗe ko fate banggue boisson soɓe jiiɗi hebde glace ko maɓe tacca ɓe jaaha ha to wiite Kidira toon to leydi Gambie paɗen toon to Gambie oɗo hen ñalawma hande tijja toon ko horejo leydi Sénégal woni Macky Sall ma en ketto hen musidɗo men kodde nene Abouba jaam ñalle maɗa yawuru Seydi Sarr ko noon tigi ene wayno ñalawma hande o ko ñalawma belam kono kadi ko ñalawma weltare sabu ɗum ko horejo leydi Sénégal président Macky Sall jaɓɓateɗo hen hande ɗo henne e Banjul ɗo e bowallaɗe diwoje ɗe noon ene wayno bandiraɓe ɓesgu leydi Sénégal foof yalti gam tan jaɓɓade horejo leydi mum ko wona ɗum ko kadi ɓesgu leydi Gambie foof yalti gam kadi e jaɓɓade horejo leydi Sénégal so tawi to banggue to fof ñantama ha yooɗi gam tan jaɓɓade horejo leydi Sénégal ene woni noon kanko président Macky Sall mo woɗɗo henne kene tolno e balɗe ɗiɗi woni ñalawma hande o e ñalawma janggo kono kadi mo yewtide e nando makko woni horejo leydi Gambie ko fate tan jokkodiral e ɓingu yummagu gonɗo hakkude leydi Sénégal e leydi Gambie kadi mo yewtide kadi e leydi Sénégal woni ɓesgu muɗumen wonɓe ɗo hennete goto noon e gardiɗo ɓesgu leydi Sénégal naaɓe to banggue koloni biteɗo Birane Sakho o holliri tan nde ɓesgu leydi Sénégal ne jogui ɗo caɗele no fewi ɗo e leydi men Gambie ha tengti tan so tawi suddiɓe jeehi ha ene ɓesna ɗo henne de ene namde kene tolno ujunere e temedde jeetati dalasi te ɗum ɗon saabi hewɓe hande mofti nationalité sénégalaise muɗumen ƴetti nationalité Gambie te ɗum wonanta gartam leydi Sénégal o wi kadi to banggue werlaji mabɓe so tawi ɓe jiiɗi nadde toon to leydi Sénégal de ene wonanaɓe caɗele ɗum ɗo foof e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa eɓe jiiɗi woytanade ɗum horejo leydi ndi caggal so woni ɓe koccodiri e muɗumen ɗum ɗon noon mbiyen ñalawma hande o wonaniɓe beelema no fewi ɓeɗo kadi ɓe ganduɗa ko responsable Benno Bokk Yaakaar en mbaɗo no Mahfouz Dicko en e sarɗiyanke mo diaspora biteɗo Samba Kori Ndiaye weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yadude kodde nena Bouba ɗo e Banjul
Kodnene Abouba to Banjul en certani ha joni jillo Ceerno Ousmane Ba e nder leydi Gambie ko fate fedde heblo sukade Afrique ko belema mawɗo tigi woni toon caggal kay nde waɗi jillu makko waare wuro woto e gon wuro noon ko ɗon tigi wo rokka korɗal taw kadi ko wuro wiyetego Sare Ali Samba Diawo e ɗum noma en ketto hen musidɗo meɗen Kodnene Abouba. Seydi Sar ko noon tigi e Ceerno Ousmane Ba ko goto mo ganduɗa kadi ne waɗno jillu muɗum e nder leydi Gambie gam tan hirjinde ko wiyete ko fedde heblo sukaɓe Afrique caggal noon hebde mo beelema mawɗo e oɗo aljuma jawtuɗo to waɗanno mitin makko to wiyete Sare Ali Samba ko ɗon tan de o hokka korɗo Allah biteɗo Fatoumata Diawo on noon jinnaɗo mum gorko ne wiye Bijji Diawo ene wayno jinnaɗo debbo ne wiye Dieynaba Diawo ɓe mbi tan de tengtinteɓe tan tengtindeɓe e yidde fedde heblo sukaɓe Afrique de ko maɓe guitta ɓiɗɗo maɓɓe biteɗo Fatoumata Diawo ɓe dokka ɗum oɗo biteɗo Ceerno Ousmane Ba mbiyen wadde ko weeli ko yurminide waɗi e ndeɗo saare wiyetede Sare Ali Samba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yadude Kodnene Abouba ɗo e Banjul. Kodnene Abouba sa yi Ceerno Ousmane Ba mbiyamo jillu makko hankadin yo hannu ɗon e min mi yaha mi jokkoya jillu ngu beele minnene mboɗo daña ko dañi ko e sen giwi toon to leydi Gambie paaɗen ko toon to Guinée Conakry to Guinée Conakry oɗo ñalawma hande e syndicat ji kame jangguinoɓe mbaɗi seppu men aɓe jaɓani nokku biteɗo Sékou Touré ko toon tigui lamɗo heewi jaɓɓade yimɓe muɗum caggal noon kanko hoorejo leydi ndi e biteɗo Alpha Condé o yaltini o konngoli makko ñande asende o holliri oɗo saha mo gonɗen o wonta joddo e syndicat ji caggal nde o suuɓi yimɓe makko tato yo joddo e syndicat ji ɗi beele jaam e kisal ene arta to banggue jangnide kono hawde saaha haydara artani hen kamɓe jangguinoɓe kamɓe syndicat ji ɗi ɓe mbaɗi seppo mabɓe hande laamu ngu yo notto yidde mabɓe e timmina hujjaji mabɓe kamɓe sarɗeji mabɓe beele sukaɓe ne mbawa ruttade cuuɗi janguirɗi e siftinde on noon cuuɗi janguirɗi ko ɗo tan e lebbi tati walla lebbi nayyi so renaki koko jogori uddude e ɗum noon hikka so renaki ko hitande ranere ko mbiyata l'année blanche wonande leydi Guinée e sen giwi toon to Guinée paaɗen ko toon to Sierra Leone gardiɗo oɗo saaha mo gonɗen e ƴamgoji banno toon ñande alarba ɓennuɗo henno ari yesso kay ko biteɗo Samori Camara gardiɗo landa mbiteka APC kam tigui dañi capanɗe nayyi e tati piccala nogasa e kanko gañi e landa gotka kanko gañi e landa hoorejo leydi ndi landa hoorejo ndi mbiteka SLPP kamɓe noon dañi capanɗe nayyi e tati e piccala jeenaya ko wona ɗum ko noon koɓe yahoɓe dawala ɗimmala e ko noon andaka holde ɓe jogori yaade ngal dawala toon to leydi Côte d'Ivoire paaɗena e ñalawma hanki o e leggal bitegal Abobo école goto ne ɗon lekki mawkine hakkude école ko ɗon tigui suka debbo tawani haɓɓi ɓoggole dande mum ne welta omo yaranno e duuɓi sappo e jeenayyi kalnen tigui woni o nawti wonki makko o nawtini joomi ko caggal nde jaydiyankoɓe kame dadiɓe e mbaɗi loskoji faade jinna makko ha ɗo hay konngol dañaka hen caggal noon ɓen kay goni tigui koye bojji cattuɗi e tene jiranomo caɗele ha joni toon to leydi Côte d'Ivoire keddoɗen jamma hanki o ko jeere sumi toon taw kadi ko legal bitegal Agboville ko legal bitegal Agboville ko jeeri mum sumi jamma hanki o ha ganduɗa dañi gueɗe kewɗe bonde hen kono hawde saaha mo gonɗen hay goto anda no foti taw boni hen kadi hay goto anda ɗo jeygue gue iwri waɗani mayɗo waɗani gañiɗo e kono kam ngaaluji kewɗi boni hen taw yaltinum ko biteɗo Kasmi Mboha be Kasmi Mboha info koasi sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire paaɗen ko toon to Guinée équatorial mala bo yaltini e wonande kay oɗo hen kuddata mo jinnoɗo waɗede toon hitande mayde ɗo hen nde walla mayirɗe hitande nde ɗo hen waɗi ɗum ko ɓiɗɗo France najo e kame ɓiɗɗo Thian najo ene wondi kadi e jiyaɗo toon to Centrafrique kanko ɓiɗɗo France najo witti koppareje jonɗi no fewi gam wallide ɗum e wonande gonnoɗo général mo leydi Tchad kame leydi Centrafrique nde mbawata derguidde laamu oɗo hen laamiɗo leydi Guinée équatorial toon to Rwanda paaɗen to Rwanda ko famɗi ko kala ko sappo e jeegomo neɗɗo mbasi toon fittandu muɗum e nder église goto kamɓe noon ɓe gonno koye julde ko ɗon tigui jamguel ƴiwonde yani toon jamguel ƴiwonde nde yani ko ɗon tigui yooɓi e pittali sappo e jeegomo neɗɗo kumpitoɗen kala kumpital humpitade ɓuri humpe.
kumpitoɗen kala kumpital humpitade ɓuuri humpede jolam jaɓeri ko ceerno ahmadou moussa an mawno en ha tonto leydi france kame nappal ene wonde qatar e ha tonto leydi syrie ahmadou moussa an assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullah Seydi Sarr hettotoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa on calminama bisimilla moɗon e kabaruji meɗen jolam jaɓeri en puɗɗoro hande ɗin kabaruji toon to dowla France hoorejo lando front national hono Marine Le Pen o holliti wonde ma o porte plainte biteɗo Igor Kurek mo ganduɗa habrino hanki kay arede he wonde rassemblement national inde nde Marine Le Pen yiɗi innirde landa muɗum nden ɗon inde latatako saabu rassemblement national ko inde wonde FN manam front national wontata MOUK RN manam rassemblement national ko noonne kadi RN wontata FN ha aduna o gasa ko konguɗo mo ganduɗa wiyete ko Igor Kurek to Nepal ko toon paaden ko famɗi foof nogasi jeeɗiɗo neɗɗo ko mbasi pittali mumen e accident avion baɗɗo hande altine he jeeyi avion avion noon ko Bangladesh naaɓe kayni noon ko toon to lamorgo ngo e bowallade diwoje mbitegal Katmangu e saaha kay ndeke wonno e jurade e ngal ɗon bowallade diwoje sayti kabaro noon ko joguiɗo konngol armé leydi mabɓe e ko wonno noon fodde capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo bani adama ko barmi hen koyne lime ko yimɓe nogas to Qatar ko toon paɗen national banque woni boñ guendijo o ma ɓeydu tigui doole muɗum fewde toon to caggal leyɗele mabɓe national banque noon ko banque ɓurɗo mawnude toon to diwan mo moyen orient e wiide communiqué o noon tawi ko cagtaɗo e altine hande o yidde doha kay ko ɓeydude doole muɗum ha yetto fodde capanɗe jeenayyi e fodde capannayyi jeenayyi woni 49% ummo e nogas e joyyi woni 25% e saaha gonaɗo e nder hen noon ɓe kollitima ɓe jooɗe ko wiyete assemblée générale extraordinaire oɗo kabaru noon ari kay ko saaha nde leyɗele koddije Qatar ɗe gueddi gueɗe mabɓe ko ene wona joni lebbi jeenayyi e gardugol Arabie Saoudite toon to Syrie ko toon paaɗen ko yimɓe temedde joyo tawi noon ko yimɓe temedde joyo pawɗi sappo e goo ujunere woni 511 000 personnes woni ko mbasi pitali munen guila tan nde kareli ɗi puɗɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e goo woni 2011 sakti kabaro noon ko l'observatoire des droits de l'homme syrien woni l'OHDH e wiide gomugu noon ko wayno tan ɓe ganduɗa ko heptinaɓe tawi noon ko waraɓe heptinaɓe ene qime woni ko waɗa identifié ko ene qime koɓe temi tato e capanɗe joyi ujunere neɗɗo ko addi mbiyen noon ko heddi ko noon heptinaka taw e siftinde noon haare Syrie nde fuɗɗino ko fuɗɗorno kay ko seppo e lewru mars 2011 seppo ngo noon gam wiide yo Bachar al-Assad hoorejo leydi ndi ummo e jappere laamu ngu guilde noon ne wayno gueɗɗe ala hen ko laati so wona kay pittali ne bona toon to Syrie gasi alaɓe ceer ko toon gonɗen e kabaruji men jolam jaɓeri ha saaha goɗɗo so gueno haaji. Amadou Moussa an gasi ha laaɓi ha wi ceera konngol meɗen mbaynigo hande fawi koye konnguɗi banimen debbo sohna Farmata Zahra Sow e yewtere makko buuɗal yurmede widemo rewɓe jangge wottokede caggal moni kala yo waw windude sa wawi windude kumta haajuma kalɗo garɗa bindana hoorema janggana hoorema taw e goto anda secret ma so tawi a windata a janggata gonata ko neɗɗo curtiɗo e oɗo hen aduna neɗɗo noon sa yiiɗi suurade wawa windude mbawa janggude mofta sirlu hoore maɗa jolam jaɓeri Ahmadou Moussa an to leydi Gambie koddanene Abouba ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoulaye Sarr ñalawma janggo so gueno haaji ko haaliba e jolam jaɓeri e kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena musidɓe tedduɗe.